bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international on salminama on juurama on jettama kaddi jeetol ari aranɗo en walla waɗanto ko wiyete kabaruji ɗemgal pular ko jolno walla ko tengtinno tigui rigui e nder ndeɗo no yontere ko Abdoulaye Hammady Sarr nde ɗon bandiraɓe tedduɓe oɗo sat teskama nden ɗoyɗo no yontere e gueɗe kewɗe ɓuuri waɗede walla haqqillaji ɓuuri yaade tigui rigui koto banggue Touba to e Touba wonno ko wiyete maggal Touba oɗo saaha ene wayno kala ɗo jaaɗa nder leydi Sénégal ha wona ɗum ɓe to e caggal leydi no wayno hande ko maggal Touba haalete caggal noon ne wayno ɗeɗon balɗe ɓe kolliti ɓe mbiya ko mbiyata hono sappo e jeetati safar nder ɗum noon kala ɗo garɗa e nder leydi Sénégal atende wangue to banggue Dakar ko bare miyeji han kadi bare mbiye subakire jamma ñalawma wayno ko wiide oɗɗo saaha e mawni kala ko wiyete hono 18 safar citen bandiraɓe tan en wayno hollitama maggal juri wadde ko ñande dewo hoore biir mbiɗa ɗum ñande aled walla dimanche to ene hono Touba caggal ɗum noon hollitama to banggue caɗele eɗen caɗele noon koto banggue Bomar mbiɗa ɗum accident wonno werla goto ummi to ene hono banggue Ndar faade Touba o yani nde o yani nde o yani haw hippi sara nokku ene wiye Ndiol hakkude muɗum e Ndar ma won hedde kilométre uji nogas e ɓiili ɗo nder mane wani kene wona hakki capanɗe nayyi e joyo innama aden wayno ɓen ɗon gañima hen walla mbarmi hen yimɓe jeeɗiɗo kollitama ne tampi ha no feewi sanne wona ɓe ni goni koye kallul ha nder ɗon hollitama oɗo saaha ene wayno banggue o banggue hande ɗon jaada nder leydi Sénégal ne dunde Afrique ha wonande ɗumeɓe caggal leydi mbiɗen joni joni ni ene wayno hande ala ko haalte toon ala gollete hande so wona wiyede hande ko diine l'islam o tigui rigui diine l'islam hande ko ñalawma diine l'islam oɗo saaha ene wayno ene mawni to ene hono Touba nontinen ganden paamen ɗum ɗo waɗa koye yeeso goto e kilifa hono Serigne Mountaga Mbacké nden ɗon noon hilifaɓe hewɓe jeehi toon ten caggal seeta Alhaji Macky Sall kañum hoore wuuro ñanden yillinoma toon caggal ɗum ɗon hande makko yilla to adi yillade toon ko wonande ko hono Abdoulaye Diouf Sarr jagorɗo kaftinal kala ko yewti hono cellal heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha ene wayno gonɗen koye to banggue Fatoumata Ndiaye ma en eto junale ɗo seeɗa hooli Fatoumata Ndiaye ene wayno kanko jeeya ko to e nokku wuuro no wiye hono wuuro no wiye Wodobere ko toon tigui ko jeeya to banggue hinde makko ko ceddo oɗo saaha no hollitama ene wayno ko addi ko foof adano o wonno koye fedde de mawɗum noon ko fedde toppitide dande mayankoɓe toppitide kala wiyete hono caɗele tawɗen caɗele ko caɗele Fuutankoɓe keewi dañde eɗen caɗele noon hollitama ene wayno ko toon wonno gam ɗon kadi nde ɓe ƴeewi ƴewdima tawi o yuɓano fewani kadi o jooɗaki e gonga caggal ɗum ɓe jaltinimo nde ɓe jaltinimo nde noon caggal ɗum kadi o jokkodiri walla o naati e fedde taw nde ɗon fedde wiye hono fedde walla fedde wiyetede Persida Yeeƴo Fouta Tampi arti nde ɗon fedde ko Kellel Ndiaye nder ɗum noon hen wayno en nani e kala saaha kadi en jii en paami en kalanama en laɓɓirnama ha laaɓi ha wi ceere nder ɗum ɗon en wayno kankone ko hen wonno caggal makko riwa e nde ɗon fedde kadi holko jeeyi sababu riwa e nde ɗon fedde kanko Fatimata Ndiaye mo kaltende ha joni dey ko wiyeden wayno gueɗe ɗe waɗata nde woni hen ko laaɓani woni koye funtudeɓe kono o jooɗaki e gonga caggal ɗum o yaltina nde yaltina nde noon no mbimi on ni wonno ko Persida Yeeƴo Fouta Tampi caggal ɗon o taaƴi banggue o watti ɗum kono Fouta Tampi e nder ɗum ɗo noon so teskima e kala saaha dumunnaji jawti ɗo henna taw wodani omo wila tan mawnina hoore makko walla mo yiɗa hokkude hoore makko to ko yimɓe mbiyata buzz ko anglais wiyata buzz ko walla inde walla martaba e nder ɗum noon e saaha fof wiya yimɓeɓe nan mbaramo walla laamu ene waramo caggal ɗum kadi o funta yimɓeɓe o wiya o suuɗima toon e Touba tawa e hunde hen wodani kanko hono Fatoumata Ndiaye mo ganduɗa ko janfiɗo wiyete hono fedde mumen nden fedde wiyetede hono Fouta Tampi e nder ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yoga e wone mabɓe tawa jeeyaɓe hono terɗe Fouta Tampi kañumen koyemumen kaali cakti e nder caktirɗe mbi kañumen so tawi ko wiya ko ene laaɓi ne wi cer kanko Fatoumata Ndiaye ko joɗɗo hono yaltinede hen caggal ɗum ɗon kadi bone sele ene haale debbude ngabba ɓawde holɗum ɗon ko caggal ɗum ɗon kadi wiya o joddima e wonande wona hilifaɓe leydi ndi e wona hilifaɓe leydi ndi ɗum ɗon noon ala ko jeeyi sababu muɗum so wona wiyede yo ar ɓe jeenamo kalis beele omo yaha o wiya hono Fouta weeli e nder ɗum noon no wayno kankone Allah mi yaalama rokkama otoji Allah mi yaalama rokka kono enen kam en jogui ɗo tungɗen laaɓi ne wi cer wiyede o heeɓi oto mo heeɓi o
en keɓi facture o eɗen jogui facture o kalteno en jogui facture oto soda ko 6 millions 500 marque ko kiya en wayno jeyɗomo ko wiyete ko Babou Cissé on tigui yeeyimo oɗo ene oto kala jeddimo rokka ɗum ko wiyete hono oɗo ena facture ene laaɓi ene wi ceerra caggal ɗum onne kadi min yi kanko e hoore makko kanko Fatoumata Ndiaye mi heeɓi image ɗo yahata mo dongne oto wonande hono kanko Fatoumata Ndiaye caggal ɗum onne kadi to eno banggue Fouta Ali Bandel Niang mo ganduɗa ko jaydiyanke gonɗo to ene hono Fouta de nder joɗaniɗo ko wiyete hono TFM kani RFM kañum hoore muɗum holliti ko haali ko walla ko waɗi ko kañum holliti ɗum noon caggal ɗum kadi o yiɗi wulde walla takkude kadi Ali Bandel Niang wurti o wi Ali Bandel Niang ko haali ko wona ɗum o yaltini nder ɗum ɗonne kadi oɗo saaha hollitama tan kanko hono Fatoumata Ndiaye o wiide kadi ko porto pelende ko joni wullitade wonande wonde yimɓe mbi enen mbaɗamata e hunde en wodani kanko kay mataw somo wara walla mo waɗa waɗa tan ko gacce kono ham so tawi ko dimo kam joni wardema ko banggue gacce kono kay wona wiyede e kala saaha ene haala ko wodani mi nanggama toyne walla mi wiyama mboɗo waɗe gani walla mi suuɗima toyne nayyi e hono Touba mi meeɗino haalde mawde hen lebbi ɗi walla teɓi lebbi tan mbimi on ko Y'en a marre nan ɗo ñallinta wallinta subakire jamma ñalawma meeɗano suuɗoyade to e nayyi e hono Touba caggal ɗum ɗonne kadi Y'en a marre e hoore meeɗan wiyede ene waɗe e kanko oɗo Fatoumata Ndiaye mo ganduɗa pindo hande tan diwaɗo e pelle kewɗe limtinde to wiya e mboɗo yiiɗi yimɓe mbi kene mbarami walla laamu kene waɗami walla Macky Sall wi ene waɗam ni ene wattami taw hay hunde hen wodani bandiraɓe tedduɓe tinne e gande e paame e kanko hono Fatoumata Ndiaye kala ko haalata ko hay hunde hen wodani ene wayno o wiɗano tan koko o dañi oɗo sane ene wayno ene laaɓa cer kanko kam ene wayno o heeɓi oto mbawi noon oto ɗiɗi walla oto ɗiɗi e galle kono kam eɗen gandi kam wono oto goto kam heeɓi ɗum no mbiɗen ni tawde eɗen jogui hono facture muɗum bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe radio kolaɗo jafono hono radio walla télévision aya habride Jabbo TV international ko nder ɗon ene wayno saaha nde o haalti ngol ɗon konngol kanko Fatoumata Ndiaye wonani hono ceerno Bokum kañum hoore mum gadde hono mouvement agir kañum hoore muɗum wi kanko de ko waɗi ko o yuɓɓinani o yonnani o fewnan kadi ene wayno o haalti gotko o ñamti hono konngol makko e nder noon holliti kanko hono ceerno Bokum o yetti wonande on ɗanndiyankoɓe wonɓe e caggal leydi saabu darde mumen golle mumen nder leydi fuɗi nder leydi Sénégal saabu wallude kala ko wiyete hono ɓesguji mumen gila to banggue ndiyam ha to banggue yiiti mbiɗen hono courant gila to banggue safruji eko nandi hen bandiraɓe tedduɓe tinen ganden paamen oɗo saaha ko wiyete hono Jabbo TV international ene wayno kanko hono Fatoumata Ndiaye ko jamfiɗo kala ko haali hay hunde en wodani heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Jabbo TV international mbaɗen jurajuran jen ha toon banggue leydi Mali gaddagol ko witi hono Aguissou Goïta colonel kanko oɗo saaha holliti wonande ko witi hono caɗele noon ko saaha nde IBK Ibrahima Boubacar Keita nde wonno e laamu nde gueɗe muɗum juɓani joɗani pewan e kala saaha e yimɓe muɗum ene bonna walla kadi en ñamgoy toon ngaalu leydi koye nder ɗon ko witi hono laana ndi wowa kano laana ndi wowa nde sooda nde hollitama waɗi ko tubo mbiyata hono surfacturation wonande kala ɗo ujunere wonno watte ujunaji sappo kala ɗo million wonno watte million ngaji sappo kala ɗo milliard wonno watte milliard uji sappo nder wonde ƴeewa tina anda fama kanko Mamadou Camara on tuma kanko wonno jagoɗo kalfinade kala ko wiyete hono humpito mana communication caggal noon kadi ene wayno wonino hono directeur du cabinet hooreɓe kalne ɗo hono IBK oɗo saaha noon ƴeewa ƴewtinda yimɓeɓe loskoɓe ɓe ƴeewi ƴewniɓe tawi deke hay hunde hen wodani ko haalti ko foof ko wiyete o ñamani ko hay hunde no woda on ñaami ha heewi ɗum jeeyi sababu oɗo sa ene wayno kanko Mahamadou Camara o sokama sababude ko ñamɗo kalisaji tawi noon kalisaji ko wonande ko wiyete hono laana ndi o saaha nde IBK wonno lamɗo nde bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe radio jafo ɗon heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe wono Jabbo TV international e nder ɗum ɗon hollitamin wayno sen jeeyi ha to nayyi hono banggue New York walla mbiyen tan dowla dendude Amerique hollitama kanko Alhaji Macky Sall hoorejo ndenɗal leydi Sénégal o jaɓɓama kaddi jetto kaddi jaɓɓungal o yettama kadi kaddi jettore e nder ɗon hollitama ene wayno ndo yeehi to nde wonande dendagal bandiraɓe gummi ko Washington ɓe mbi ɓe gummi ko Philadelphia ɓe gummi ko banggue o bang won rewɓe dow ɗum woni laaɗe diwoje won rewɓe less ko wayno hono train ngaji walla ko wiyete on laana jurde walla ko wiyete hono autoji werlaji ɓen fof ene wayno e keeɓi rewde less gam yidde jaɓɓoyademo nder ɗo noon sababu muɗum ala ko ceeɗu ɗum so wona beele on wawa tawtere ko ti hono 76e session e nder ɗo noon hollitama kadi wayno kanko Alhaji Macky Sall ƴettiti on konngol kadi haala makko teskama wonko haala noon kaɗon haala goto ko ɓiyama galle Sénégal naaɓe wono galle Sénégal naaɓe kono to e nayyi hono dowla dendude Amerique
hollitama ko jeeyeteɗo Allah mi yalam ko jeeyete Allah mi yalam o yeeyata ko wonde fof oɗo saaha en keeɓi kabaru o kono en mbawide oɗo saaha en goɗɗina kabaru o ma en nebbiso ɗum ha ɓeydo labde noon bandiraɓe te ɗum no mbiɗen ni hollitama kadi ne wayno kanko Alhaji Macky Sall hade makko yaade toon honorable député Farba ko kañum adi mo toonde yimɓe hewɓe o haalni ɗon wadde men batuji kono noon kadi laawol ngol ɗo laawol woni ko laawol walla bedda mawɗo wonande to e New York ɗon kadi o baari laabi ɗi noon ko wonande ko wiyete hono yimɓe lundiɓe opposition beele kañum mbasa yettade ɗon bandiraɓe tedduɓe sago Allah sago moɗon ko ngol ɗon ko Abdoulaye Hammady Sarr ko ɗum ɗo ara noon ɗo e nayi nde ɗon no yontere kabaruji meɗen ɓurɗi tengtude tigui rigui e inde Jobbo TV international sago Allah sago moɗon ha yesso ko lawol on jarama ko noon ko Abdoulaye Hammady Sarr.